en jetti gano jurmotoɗo jurmittoɗo en juule nelaɗo men nulaɗo yettini haydara ngakkinani nulaɗo men mo jamirɗen yen juule kala saaha en jetti jinnaɓe men wonɓe sababu garal men e o aduna en jetti sernaɓe men ardiɓe en to diine e ardiɓe en to banggue aada en jetti dendagal mawɓe ɗeɗo dente kala dente udditiraɗe saabu Allah dente ɗe yimɓe pini foof ene calmodira enen duwodira hen ene jokkodira hen enɗam ene keeɓa hen gande weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique e dendagal rendoji men dendagal ɓiɓɓe fulɓe to goni on calminama on juurama on ñaganama Allah moƴƴere buuɗal yurmede so firi feeñi e nde windere tawa ene feeji ɓatake buuɗal yurmede ɓatake bindaɗo ñande altine nayya lewru jolal hitande 2019 hono no kewɗen wadde kala altine eɗen keewi addude ɓatake e sawto musidɗo men sehil men ceerno Abdoulaye Sarr ko fati e gandal kala altine eɗen keewi suɓade ko fati e gandal wiide ni gandal ko famɗa suura heewa lammina en keeɗima kadi en nani kadi wonde nulaɗo men mo jaam e kisal wi gandal yo ɗaɓɓoy haysoko ha Chine ndeke en paami gandal musidɓe tedduɓe gandal waɗɗata ɗaɓɓoyde gandal waɗɗata neɗɗo kadi heɓata duuɓi kene ronka janngude neɗɗo heɓata duuɓi kene wasa ɗaɓɓude gandal musidɓe tedduɓe nde wannoon janngoyde ene yawta kono janngude yawtata to neɗɗo wawi wonde kala ene wawi janngude to neɗɗo wawi woni foof ene wawi ɗaɓɓude gandal musidɓe tedduɓe ɗum noon tinnoɗen e gandal no feewi ha tengti e gandal tawa ko gandal jaadugal e jamanu tawa ko gandal jaadugal e diine meɗen tawa ko gandal jaadugal e aadaji meɗen musidɓe tedduɓe tinnoɗen e gandal no feewi tinnoɗen kadi lowde gandal e ɓesguji meɗen eɗen keewide fulɓe ne jangi eɗen keewide fulɓe ne galɗi eɗen keewide musidɓe tedduɓe fulɓe ne pini kono de hay sinno fulɓe ne jangi hay sinno fulɓe ne gandi hay sinno fulɓe ne galɗi musidɓe tedduɓe eɗen mbawi wiide gandal ngal e ngaalu ngu e piñal ngal kala ma mbiyen e ngal ɗeɓi ayade seeɗa walla e ngal fonno ɓurde to ngal yarata hande ɗo musidɓe tedduɓe tinnoɗen e gandal janguinen sukaɓe men jangde moƴƴere janguinen sukaɓe men jangde moƴƴere mbaɗen sukaɓe ɓe orienté jofonɗenɓe koɓe poti janngude ballenɓe e fannuji ɗiɓe jiiɗi ballenɓe e fannuji taw ko fannuji nafuji ballenɓe e fannuji taw koye fannuji musidɓe tedduɓe ɗi yimɓe poti sohlude e fannuji jaaduɗi e jamanu nde wonnoon aduna ko waylo aduna ko kesamagu aduna e kala saaha ne adda kesamagu ene adda gande kesse musidɓe tedduɓe ɗum noon neɗɗo kala ne foti janngude gandal e kala saaha gandal ne foti janguede taw ko gandal jaadugal e jamanu taw ko gandal kadi neɗɗo wawi naftorade musidɓe tedduɓe janguinen sukaɓe men guila e duuɓi tokosi ɓe janguide jangde moƴƴere ɓe keblo heblo moƴƴo
yoɓe jangguine Qur'anul Karim, yoɓe jangguine diine islam o, yoɓe jangguine sharɗiyeji ɗi kala, ɓe jangguine sharɗiyeji gandanɗa fate diine ko fate salliga, holko woni farillaji e sunnaji salliga, holko woni farillaji e sunnaji juulu, e kala gueɗel ko fate dewe Allah, ɓe jangguine ɓe gandine guila ɓe pamɗi. Nde won noon Pulaar ne heewi wiide kaaƴi bindete guila ko kecce, cukalel sene famɗi wal gandal lowetegal hoore muɗum ene haasi hayso o mawni, e kala saaha kay ɗon somo ñastogal gandal woni somo nafla, somo dursito, somo jiima e defte e kala saaha, somo waɗa darsuji e kala saaha, woni ñastade o heewani yejide ngal gandal musidɓe tedduɓe. So yeehi noon yeehi ha woni babiraɗo ene wawi janggude, kono ne wawi tawa hankkadi hoore nde fuɗɗima tidde, tawa caɗele kewɗe fuɗɗima nadde e hoore he, miijoji kewɗi puɗɗima nadde e hoore he, responsabilité kewɗo fuɗɗima fawade e hoore he. ɗum waɗi rendemo wal gueɗe, wawdemo andude wal gueɗe, wawdemo yawde famde wal gueɗe. Musidɓe tedduɓe ko hunde tiiɗore seeɗa. ɗum noon jangguinen sukaɓe guila nde pamɗi, ɓe jangguine dandagal gande ɗe mbiɗen, tawa kadi ko gande naftoje aduna e lahara kala. Musidɓe tedduɓe, tinnuɗen no mbiɗen ni, e kala nokku, e kala saaha, e kala leñol, holko foti janggude, holko foti farnorade. enen sen kaali e to banggueji men hannde, alhamdulillahi rabbil alamina. Allah ne rokki en leyɗele, eɗen jogui leyɗele waalo ha yaaji, eɗen jogui guese jeeri ha yaaji. Janggen ko fati e ko fati e gandal leydi, janggen ko fati agronomie, janggen ko fati e ndema, janggen ko fati e leɗɗe, janggen ko fati e weeyo. Nde won noon ɗeɗo gueɗe kala, leydi ma neɗɗo jangga leydi, jangga weeyo, jangga ko fati e leɗɗe. Musidɓe tedduɓe, nde wawde exploité leydi mum. Eɗen jogui leyɗele men hannde ha heewi, eɗen gandi ɗen leyɗele, tawa ɗen leyɗele ko ngaaluji ha wayno leydi. Jangguinen sukaɓe men ko fati agronomie, jangguinen sukaɓe men ko fati agriculture, jangguinen sukaɓe men ko fati leɗɗe, jangguinen sukaɓe men ko fati weeyo e ko fati taaridi. Musidɓe tedduɓe, mbawen wadde exploité ɗeɗo leyɗele ɗe jimɗen hannde eɗen gandi. Nde won noon sen mbi hannde lappol palol dande maayo ngol Mauritanie e ngol Sénégal ha to mayel Gambie. Musidɓe tedduɓe, Allah ne rokki en ngal ɗo ɓuural, Allah ne rokki en eɗen koɗe jeeri. ɓe ene koɗe jeeri ene jiime waalo, ɓe ene gone waalo ene jiime jeeri, ɓe ene jiime lappol palol dande maayo, ɓe ene jogui caali guila ko wiyete gorgol ha caali keddiɗi kala, e kala saaha ne waɗi diƴƴe. Musidɓe tedduɓe, ɗen jiime ɗeɗo leyɗele soɗen joguino gande mum, holno ɗe mbawi yencitireede, holno ɗe mbawi hutorede, holno ɗe mbawi liggorede. Musidɓe tedduɓe, eɗen mbawi wiide wonde fuutanke, walla eɗen mbawi wiide wonde koɗɗo e lappol palol dande maayo tampoyta ladde, walla hayso yeehi ladde yahata ko ɗaɓɓoyde gandal, waɗoyde exploité gandal mum, walla yahude ƴeewoyde ngaalu seeɗa. So heeɓi ngun ngaalu ara wawa wadde exploité, wawa gollade, wawa hutorade ɗe leyɗele. En keɗinoma mawɓe goto e mawɓe Sénégal naaɓe, o holliri, o wi kanko ko ɗanniyanken yiiɗi yebde documentaire makko e oɗo saaha joni. O jogui ko guese makko remru o jogui, o remata ko banana, o remata ko orange, o remata gandanɗa hoore maɗa ko mandarine, o remata gandanɗa hoore maɗa ko papaye e gueɗe mbaɗe noon. Ko on fannu o yaari, ko adi ɗum o holliri, o adduno ko werlaji, taw ko citernaji ndiyam, o adduno ko wadde forage uji ha ɓooyi seeɗa. O naati hen, o wi o addinimo ɗum noon, o wi ko guila e laamu Senghor, o wi wonde ɓe namdi Senghor nde wallata Fouta e gansaga koɓe diaspora. Senghor ari toon, ɓe namdi ɗum yo walluɓe holno Fouta yellitiri, yo walluɓe Foutane ɗum ɗi. O wi Senghor wimo Foutankoɓe ko jogui e leydi waalo ko, hay sinno moni foof lewru fof ko bujjoy fiyata. ɓe ndendini eɓe exploité ɗeɗo leyɗele, ma Dakar naɓe mbattu ɗannade, ma Sénégal naɓe foof mbattu ɗannade ɗannoro Fouta, ma Fouta wawa jogade Sénégal foof no didorno. Musidɓe tedduɓe, o wi kadi Senghor ɓenni ha e laamu Abdoulaye Wade. O wi e laamu Abdoulaye Wade ari,
ɓe namdi ɗum kadi caɗele fuutankoɓe joguino ɓe kaala ɗum toon to diaspora wiɓe o jaali o wi jaali wiɓe gandanɗa hoore maɗa ko fuutankoɓe jogui ko ndiɗo leydi waalo ko fuutankoɓe jogui ko ene koɗe jeeri ene jiimi e waalo ene takki e ɗiɗo calli e ɗeɗo maaje so fuutankoɓe hay sinno moni mabɓe foof fi ko bujjoyi par lewru ma Sénégal foof ma Fouta jogo Sénégal foof ma Sénégal fof wattu ɗannirade Fouta haali konngudi ɗi gandanɗa hoore maɗa ɗe oɗo sengoto haalannomo ɓe paami tigui wonde Fouta jiimi koye ngaalu mataw ko ngaalu majjingu tan majjirngu en nde won noon en jangganani ɗum en gandana ɗum adan gowno ɗen ko ndema tawa ko ndema jaalel gowno ɗen ko neɗɗo jabba fada e demal o saaha joni ndema waylima no mbiɗen ni e kala saaha ko waylo wayloji hande ko irrigation hande ko machine ngaji garata ko machine ngaji ndemata ko machine ngaji jabbata ko machine ngaji dosata ko machine ngaji soñata ko machine ngaji mbaɗata foof musidɓe tedduɓe jangguinen sukaɓe men ƴeewen sukaɓe men ɓe hakkillaji pertuɗi ɓe jangguine jangde moƴƴere ko fate leyɗele waalo ɓe jangguine jangde moƴƴere ko fate coopérative uji ɓe jangguine jangde moƴƴere ko fate gandanɗa homaɗa gestion ɓewen mbadde exploité leyɗele men waalo mbawen wadde exploité taaridi meɗen mbaɗen hen maaro mbaɗen hen makka mbaɗen hen leɗɗe mbaɗen hen ko jiɗɗen kala nde wonno leyɗele men ɗe en ji kala ko jabba e majje ne rokka en ji wal waɗoɓe hande wal joguiɓe seeɗa leyɗele seeɗa ne jogui hen machine aji mumen moto pompe uji mumen en ji so dabbude ari ɓe mbaɗa hen maaro ɓe mbaɗa hen liguim so ceeɗu ari kadi ɓe bayla ɓe mbatta hen goɗɗum ete kala hitande walla kala saison ko jomum soñi ɓaade kay jomum rerɗani ɓaade kay jomum ne jogini ɗum gandal ene yeehe en jencude ene heeɓa hen bénéfice ene humta hen haaju muɗum ene humta hen haajuji julɓe saabu ma rem ko jiɗɗa ñamde ko mbawɗa ma miskino Allah ar rema hen hayso ko rem peccen ma ne hen jawdi maɗa ma e kala saaha huuɗo ma fuɗi hen e kala saaha en jii ko yimɓe wuuro mbaɗata sakuji mumen e kala saaha ene naata e ɗin parcelle aji ene naata e ɗin jardin ngaji ene ɗoofa huuɗo ene gaddana jawdi mumen wuuro en jii e kala saaha walla guure hande ko wayno guure likseba gorgol en jii e kala saaha ko ceeɗu so dabbude en jii huuɗo hecco ne woodi sakuji gadde sac ko 1.5 sac ko 600 huuɗo walla sagataɓe hande nan guuri hen en jii hande hay sinude mbiɗen neɗɗo saɗa jogui leydi maɗa hande hayso ko 2 hectares a waɗi hen grillage ma moƴƴo a joguima hen gandanɗa hoore maɗa groupe maɗa a joguima moto pompe maɗa moƴƴo musidɓe tedduɓe hay sinno ko huuɗo ko meeho hayso ko huuɗo ko meeho hay sa remani hen haydara aɗa roosa tan e kala saaha hayso ko yontere foof lawol gotol walla yontere foof laabi ɗiɗi aɗa roosa ɗum ha leppa ma huuɗo fuuf hen e kala saaha kon huuɗo saɗa jogui jawdi seeɗa aɗa wawi wurnude hen jawdi ma wuura gurdam moƴƴam e kala saaha itta hen sakuji huuɗo kesa hen huuɗo nawa wuuro jeeya ɗum ko yeyete ko hayso ko ɗum tan ene wawi jogade carburant maɗa ene wawi jogade gasoil maɗa ala ko haɗi en jii hande remoɓe maaro hande taw ko rem peccen en jii jomumen tan jomum jogui 5 hectares en jogui 6 hectares wadde rempe en jogui ha 20 hectares jomum waɗe hen guesa mum poppo kañum jeeyi matériel mum wadde rem peccen ɓe hen ko pecce tati ɓe hen ko pecce ɗiɗi ɓe hen no famodiri kono en jii dendagal ɗen guese ɓe jiiɗen en jii jomum en coña guese mumen joom coña pecce tati saaha ko joom guesa nawa pecce ɗiɗi an nawa feccere en jii joom guese en ɓe dendagal kamɓe ɓe jiiɗen ɓe en jii jomum en guilay ko coodi engrais ha ko coodi gasoil ha e gandanɗa hoore maɗa ko coodi matériel ko wayno insecticide en ko wayno herbicide en e gueɗe mbaɗi noon kala ko jomum en codno tawane bindi en jii so guese ɗe coñama ɓe jeeya o yoga e huuɗo maaro ko huuɗo koɓe jeeyata ko tan jooɗe 60 ujunere jooɗe 70 ujunere jooɗe 100 ujunere no jooɗe mbadi musidɓe tedduɓe en jii dendagal fereji mabɓe ɓe jaltin ɗum ha laaɓa e kon huuɗo tawa gandanɗa hoore maɗa ɓe mani maaro ko deke en gandi e ndema ko wawi jogade ko wawi rondade ko ala ko ɗum ala ko wawi goɗɗum ko wawi rondade ɗum en jii ɓen joom juuɗe jaaje joom juuɗe kewɗe remoɓe ha yaaja hayso ko rem peccen en jii jomum heeɓa sakuji mum maaro sakuji mum 60 sakuji mum 100 sakuji 50 mbaɗa nder fawru maɗa aɗa ñaama aɗa ñamira hen seeɗa aɗa rewra hen Allah aɗa jokkira hen endam
ha mo campagne mo wuuri tawa maaro ma gasani musidɓe tedduɓe ha campagne mo wuuri tawa maaro ma gasani wolɗen yanki hande bawɗo sodde ration maaro waɗa nder fawru maaro ko ne ñaame ha ndun lewru arta mo wuuri ala hayso ne woodi heewani donc en gandi ko ndema wawi yaltinde ko ndema wawi addude ko ala bawɗo addude ɗum musidɓe tedduɓe ala ko wawi addude ɗum goɗɗum kadi ɓuuri moƴƴude ko hay sinno aɗa jogui fonctionnaire uji hay saɗa jogui magasin aji hay saɗa jogui ɗannotoɓe ya taw rembaɗo nguru no woodi ya taw maaro ko ne reeme gawri ndi ne reeme ya taw kanje ɗe ne ndeme ya taw chupon ne reeme ya taw dendagal lijumaji ko yadate foof ne reeme tawa gandanɗa hoore maɗa ko ummoto e poche ko heeda tan e sodde ko wayno nebam hedde e sodde gueɗe tawa gandanɗa hoore maɗa ko gueɗe ɗe mbawa heɓede to men to tawa ko gueɗe ɗe mbawa remede ko heddi ko musidɓe tedduɓe tawane heeɓo e ndemru men ko ɗum wawata ɓamtude en guuren hen gurdam moƴƴam en jii hande kala joom guese jardin ngaji nana jogui hande jawdi so julde taske ari jomum sodata layye so julde korka ari jomum sodata layye sa dañi koɗo a sodata layye e kala saaha kadi aɗa wawi nangude dammol maɗa jaaha jeeyoya so tawi wala haaju keɓɗoma hen mbawa hutorade on haaju so tawi ko joom nayyi en jii e kala saaha jomum ene jogui kosam ene jogui kocce muɗum so ceeɗu so dabbude e kala saaha tawata ko jomum ne jogui kosam mum tampinani hoore mum sodde seliya musidɓe tedduɓe e kala saaha to ɓiyum yiiɗi wadde yanggue tawa ene jogui ngaari yanggue e kala saaha musidɓe tedduɓe so jomum yiiɗi nangude hen holsere nanga holsere yeeya ene wawi sodde moto pompe goɗɗo ene wawi sodde gandanɗa hoore maɗa gueɗe kewɗe goɗɗe ene wawi sodde peesaji so machine mum paani ne wawi fewtirde hen ɗum noon en gandi e oɗo saaha joni hande kala remoɓe en jiinana jiiti hen koye mumen tawa ko ndema taw ko lawol ɗum noon musidɓe tedduɓe hay ɗum ne kadi tawa ko ndema yoga e ɓen joom guese en tawa jomumen ngala ingénieur en agronomie ngala gandanɗa hoore maɗa neɗɗo bawɗo ƴewde no climat wayi andude oɗo température ɗum ɗo foti remede bawɗo andude ndiɗo leydi ko ɗum ɗo wawi moƴƴude hen tawa ko jomum finɓe tan ene jogui pellital ene mbaɗa ene jiito hen koye mumen deke musidɓe tedduɓe sen mbawin jogade sukaɓe men taw jangguɓe ko fati agronomie anduɓe ko fate leyɗele anduɓe ko fate weeyo anduɓe ko fate gandanɗa hoore maɗa température deke en gandi ma rewru ɓeydo yarude yesso so ɗum ɓenni enen fulɓe eɗen mbiya ken jawdi kala to pullo haala naggene haale kala to pullo haala mbaalu ne haale kala to pullo haala dendagal daabeje foof ne haale ɗum noon ɓuri moƴƴude kadi ko ya taw eɗen janggi ɗum eɗen jogui hen gandanɗa hoore maɗa e on fannu jogoɗen kadi gandanɗa des vétérinaire uji hay sinno ne woodi nde won noon mbaɗa teski e nder leydi Mauritanie e nder leydi Sénégal mi anda to leydi Mali kono e nder ɗeɗo leyɗele mbaɗa teski ɓiɓɓe fulɓe ɓuuri yarude koto banggue eaux et forêt to banggue dadiɓe ɓiɓɓe fulɓe ɓuuri yarude koto vétérinaire uji kewɗi ko fulɓe donc ha joni eɗen mbawi jokkude banggue vétérinaire gal jangguinen sukaɓe meɗen so tawi a andi an ka pullo ka aga aɗa jogui fodde 3 fodde 4 holsere Allah rokkima ɓesgu suɓo hen hay soko ɓinguel gotel jangguina ɗum jangde moƴƴere orientamo gandinamo ka joom jawdi o jangga ko fate jawdi ko fate safara jawdi o jangga holno jawdi mo nehirte holno jawdi gandanɗa maɗa yencinirte taw ko jawdi daridi musidɓe tedduɓe so jawdi ma rafama holno safrirte holno gandirta gandanɗa hoore maɗa gueɗo naggue walla nguɗo mbaalu ko rafangu walla so naggue yiiɗi jibinde ronki holno faborte walla so mbaalu a woppi holno safrirte musidɓe tedduɓe ɗum foof sen jangguini jomumen jomum ne wawi wadde jencude ara jiima école so jinnaɓe mum jogui e gandanɗa homo walla ko holso jogui wawa gollade hen golle payodinɗe feewi wawa gandanɗa hoore maɗa kadi dañde hen yencidi yimɓe mbawa yitade koye mumen saabu hande heewi to jiiɗen neɗɗo ene jogui hectare uji ha keewi ene jogui kolaɗe kala kolgal ene jogui hen guesa debbo muɗi ɗiɗi muɗi tati tawa jomum ko miskino Allah tawa ɗen guese hande Allah andi no foti duuɓi mbayri remede en jii hande neɗɗo ene jogui fodde 200 fodde 300 holsere tawa jomum ko miskino Allah jomum ala hoɗande moƴƴere jomum ala wutte moƴƴo jomum joom suudu mum so ñawi safrtako jomum ɓinguel mum so ñawi safrtako sukaɓe mum janggani jomum yarata ndiyam labɗam ko gandanɗa homaɗa jomum yarata ha ɗum lortako ha laaɓa nana hooɗi e ladde to ndiyam ala nana hooɗi e ladde to ñamde moƴƴere ala musidɓe tedduɓe ene rewe kon jaw kon en jii hande ko wayi nder leydi Mali e falde mofti e on faafof en jii hande fulɓe
jawdi men ɓe hen saaha ko wuyɓe garata ndona jawdi ha laaɓa jaaha jeeya gujji jeeya en jiito leydi Gana Rawane ko hélicoptère uji laamu jogui ene jiime jawdi nayyi fulɓe ene fella ene wara gandama mba pour wasnude ɗumen ɗum noon musidɓe tedduɓe taw jomum jiimi hen duuɓi e kitali a ñamata hen a yarata hen a jangguinta hen sukaɓe maɗa a safrita hen joom suudu maɗa a ñantata ko hen a ñantata hen joom suudu maɗa aɗa wiya aɗa jogui temedere aɗa jogui temedde ɗiɗi naggue ete kala hitande ɗi jibina ko joguinoɗa foof hitande foof no sowa laabi ɗiɗi musidɓe tedduɓe tawa a yi nemaki e ndi jawdi ɗum noon musidɓe tedduɓe ko jawdi ganduɗa walla ko dañal hayso ko dañal ngal ittani ko dañal ngal huuto naftani no fewi ɗum noon mbawen wadde jencude mbawen ganduɗa hoore maɗa andude holno neɗɗo naftorto e jawdi mum holno neɗɗo ñamirta e jawdi mum tawa jawdi ndi ustaki holno neɗɗo ñamirta e jawdi mum tawa jawdi ndi gandanɗa hoore ma ne ɓeydo holno neɗɗo wawita jencide jawdi mum ha jawdi mum ɓeydo e kala saaha musidɓe tedduɓe jangguino neɗɗo joguima jawdi jogorto jawdi ko ha nemo hen neɗɗo jogorto jawdi ko ha resa mo yiiɗi neɗɗo jogorto jawdi ko ha safra ñaata joom suudu mum neɗɗo jogorto jawdi ko ha wawa wadde ɓesdogaji moƴƴi toppitoɗen jangde toppitoɗen gandal toppitoɗen gandanɗa hoore maɗa e fannuji taw ko gandal ko fate fannuji men ƴeewen hande ko e guure meɗen hande e oɗo saaha e yewtere ñanden yewtere ceerno Abdoulaye Sarr o addi ɗo yewtere ñanden musidɗo goto ari e wuuro men maahi hoɗande mawde no fewi wande fayida waɗi hen forage uji waɗi hen tiwoji e nder galle o to ɓurɗa foof ndiyam ne woodi robiŋaji ne goodi e wuuro ngo e kala saaha yimɓe leega walla yimɓe wuuro to ɗo garata ƴogde musidɓe tedduɓe tiwo fusa hen fodde balɗe ndiyam tawa ala ko haɗum yadde dañi ndiyam so wona tiwo ne fusi e wuuro ngo hay goto ala bawɗo fewnude tiwo o e galle o hay goto ala joguiɗo feere ni wawde joom miijade sen kabɓi hen hay soko fermeyabal walla hay soko dalli sen kabɓi hen eɗen mbawi hebde ndiyam mbasen gandanɗa hoorema ɗum ɗiɗi kono ala ma yimɓe jooɗo ha neɗɗo ummo wuuro wongo ha e gandanɗa hoorema gonɗo ladde o ƴeewa neɗɗo wuuro wongo o wawa noddude joomum yo yaa ha wuuro kaari fewdotoya musidɓe tedduɓe ko hunde hulɓinide so tawi robiŋaji puɗɗima arde e wuuro jangguinen sukaɓe men ko fati plombiri kuuɓeji hande terrasse uji puɗɗima arde e wuuro robiŋaji nan nder douche uji musidɓe tedduɓe robiŋaji nan nder cuisine aji tiwoji nan ndewi nder ɓaale jangguinen sukaɓe men ko fati plombiri jangguinen sukaɓe men ko fati plombiri heewi hande neɗɗo ma huɓere mum ha to fuɗɗo yidde wadde plombiri yaaha gaddoya liƴƴi goɗɗi gaddoyaɗi ɓen guure goɗɗe naata e kuuɓeji men ene gandi palaji kuuɓeji men ene gandi heewi to neɗɗo nder suudu ma to mbalata e nder chambre ma a couché musidɓe tedduɓe jogoɗa tan tawa e douche maɗa public e douche maɗa privé jogoɗa hen pan tawa gandanɗa hooremaɗa e wuuro ngo e bande en hay goto hen wawa plombiri jaaha gaddoya goɗɗo gaddoya jamburu saaha gaddoya ni ko ɗanniyanke mo jeeyaka hay leydi he walla mo jeeyaka hay diwan he jomum ara naata ha e nder suudu maɗa anda ko woni e nder suudu maɗa anda ko woni hen foof on to welama janggo ene wawi arde yana e suudu ma ene wawi arde wujja andi ko fowoni to ngo foof musidɓe tedduɓe en jii hande neɗɗo adda haalisaji ha heewa yiiɗa maade huɓere muɗum ma yaaha noddoya leñol gongol hoddiɓe meɗen ma woni noddoyi babarankoɓe ma woni noddoyi jolfuɓe ma woni noddoyi yimɓe wodɓe gara yo joomum han ɗum kalda e mum million ngaji ɗiɗi million ngaji tati million e hunde musidɓe tawa kadi ko an ñamminta joomum an yarnata joomum en kadi heddode dutto ene gonda e sukaɓe men rewɓe ene perguita rewɓe men ene perguita sukaɓe meɗen musidɓe tedduɓe eɗen puttini guite eɗen daara jangguinen sukaɓe men on banggue on fannu kala ko wuuro yaari kala ko diwan yaari kala ko fuɗɗi arde jangguinen sukaɓe men yoɓe mbaɗ plombiri yoɓe keeb maçonniéɓe yen keeb charpentier ji yen gandu yen jogo pentroɓe yen jogo électricien ji musidɓe tedduɓe tawa ngaaluji gaddateɗi ɗi ene wawi hattude e wuuro meɗen holko ɓuuri welde ngara jiiɗa maade huɓere maɗa tawa huɓere ma maha ɗum o koye wuuro mon jeeya on kam ko famɗi foof hay soko ratio mum ma jogo hoore mum ko joɓanoɗa neɗɗo goɗɗo ko sa yoɓi ɗum hay soko sukaɓe mum ma janggu hen walla ma worko nafi ɗum sa gayni tawa plombier nana e wuuro he tawa peintre nana e wuuro he tawa gandanɗa hoore ma électricien nana e wuuro he tawa haydara en jiggoyaki musidɓe tedduɓe ko ɗum poɗɗen wadde hande tawa ƴeewe hande guure men
ma en ji suudiruji nani hen gari tawa ko ɗemɗe goɗɗe kalata ko leƴƴi goɗɗi ne mbaɗa baafe ene mbaɗa foppa jamma ñalama eɗen mbaɗa commande uji ene mbaɗa sartaji eɗen puttini guite eɗen daara ɗum noon musidɓe tedduɓe yonti keɗen uddita guite men yonti keɗen jangga métier yonti keɗen jangguina sukaɓe men gande ɗum noon kadi batten hakkillaji e fedde heblo sukaɓe Afrique fedde heblo sukaɓe Afrique ala ko woni fandare mum hande so wona yidde heblude sukaɓe meɗen ɓe jangga jangde fayodinde no fewi so yiiɗi neɗɗo jangga qur'ana jangguide hen arabe jangga hen pular jangga hen français kala ko mbawɗa janggude tawa aɗa yaadini hen gandanɗa hoore maɗa meccal tawa janggo jaam meccal ngal ene wawi jogadema nde won noon mawɗo goto no wi Abdoulaye Alhaji Oumar de yata makko o wi kala mo ala meccal heewi ko meccude diine mum kala mo ala meccal heewi ko meccude diine mum en jii hande hayso banggue diaspora ɗanniyankoɓe hande kala ɗanniɗo joom diplôme aji moƴƴi so o yettima ko ɗon e ɗon o fewnante kayitaji ko ɗon e ɗon dañata golle so tawi ko joom meccal hayso joom meccal bawgal wonde foof so o yettima mo jogui diplôme makko mo wawi gollal makko meccal makko ko ɗon e ɗon o ƴettete ko ɗon e ɗon o gollo so tawi noon a ɗannima a yeehi ladde a ala diplôme hay goto a ala meccal hay gotal musidɓe tedduɓe sahani hayso windema indema windama wona biddiɗo fo wona ummiɗo funnague wona ummiɗo hirnague a wawa janggude ko hunde hamnide no fewi en jii hande sukaɓe men e nder guure men ko wayno Nouakchott en ko wayno Dakar en hande kala meccal jiiɗa ɓaale ɓeɗe mbaɗa walla hande kala to jiiɗa eɓe jaare kala to jiiɗa centre ma taw ɓaggue ɓaale holko woni ɓaggade ɓaale so tawi ari ko wayno état civil ta jomumen ne mbaɗa sécurité ne ɓaggue ɓaala kadi yimɓe nadde ne ƴettodiri e hen so tawi a yeehi e galleji patron ŋeɓe tawa gandanɗa hoore maɗa jomumen jogui sisiyel ene jooɗi gandanɗa hoore maɗa sisiyel boowal e sara muɗum rawane leeli sara ɗon musidɓe tedduɓe sa yeehi e nokkuji to waɗi danger tawa jomumen hen ko liggoyaji kamniɗi foof noon addi ɗum ko wasde jogade métier saabu so neɗɗo joguima meccal mum joguima diplôme mum wonnata gardien aɗa gadda sagata hono maɗa ene woni nder kañumne leliniɗa ni an aɗa wone boowale nguleyki aɗa wone boowale hendu aɗa wone boowale jangol e kala saaha kadi danger ne wawi tawdema ɗon ɗum noon musidɓe tedduɓe foof ko wasde jogade métier ɗum noon batten hakkillaji men heɓde sukaɓe Afrique to wawi mbawɗen wonde foof hay sinno moni foof ɓaaleji foof addi ko temedere wotere hay soko lawol gotel e gurdam muɗum musidɓe tedduɓe ma en ma école aji jiɗɗen ɗi keblen sukaɓe men ɓe jangde jagde moƴƴere ɓe jogo métier so jomumen gone guure men liggo so gone guure goɗɗe liggo so jeehi leyɗele gone leyɗele men liggo so jeehi leyɗele goɗɗe liggo tawa tampani lorlani musidɓe tedduɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique e dendagal hettiyankoɓe men on calminama on juurama on ñaganama Allah moƴƴere ko musidɗo moon sehil moon Ghali Abouba ketki malaki jaam.